Ko jonno ko honno waalata nder ga, nder ga, ka suudu ga? Waddata haydara ko fof. Non, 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 attends, attends. Non, non, ko min, he, pardon, pardon. An ɗo jooni, non, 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 attends. Non, non. Ala, ko pour honno o naatira ma, o naatira ka suudu ma? Ha? Non, non. Eh. Aɗa yaltu? Yaltu, ɗa mbaɗɗa ɗum, yaltu. Eh, mi haalani Allah nange, wima an e oɗo suka ɗo wondi, wiɗa ko fenande. Mi hanki tigi mi haalanima. Wima an e oɗo suka ɗo wondi, wiɗa ko fenande. Wona jooni Allah nangima. Ko min nanguma walla ko Allah nanguma? Allah nangima. Eh, grand. Jooni, jooni gendarmerie. Inchallah, jooni, jooni gendarmerie. Jooni, jooni. Mi wowlanama. Haɗa yaltu. Giɗo fulɓe, sa tawi goɗɗo no ɓortiri ni ɓeyngu ma hino jeenude mo. Giɗo fulɓe, hulu Allah. Taw ko hombo habbitotoɗo joddi muɗum ndin yawmal qiyama, partatantalan o ɗo vidéo fi Allah hadde ndanangal sukaɓe fo yiya. Giɗo fulɓe, hara ɗa femba fattu a anda. Ɗa sikka ko ɓiɓɓe ma. E giɗo fulɓe, hulu Allah. Hersu Allah. Ko honɗum Allah wi ka Qur'ana makko, Suratu Nur? Allah wi farjumuhum. Allah wi fiɗeɓe kaaƴe. Si gorko jombaɗo e debbo jombaɗo, si ɓe ɓe nangidama, Allah wi fiɗeɓe kaaƴe ha ɓe maaya. E giɗo fulɓe, ndaari hiɗa jangi Alqur'ana, hiɗa dari, hiɗa yedda Allah. Ndaari hiɗa jangi firo Alqur'ana. Tawa ala kadi mo dartotoɗa ka hoore leydi Allah ɗo, sina o wi'eteɗo Allahu. E giɗo fulɓe, hersu Allah. Giɗo fulɓe, hulu Allah. Min mi yennatama hay sa yenni yumma. Sabu hiɗa jangi diina, a sali, a yeddu tun Allah. E giɗo fulɓe. Allah wi'i son tawdi ɓeyngu moɗon e goɗɗo. Allah wi'i, nange mo i aso ngayka. Fiɗon mo kaaƴe ha o maaya. Hi, gorko on kadi fiɗe kaaƴe ha maaya, ndaari ɗa yedda Allah. Hi, sukaaɓe wota on tewte ko o wowlata fi Allah. Ndaare ko njelo hande woni fembude faɗɗu, giɗo fulɓe. Hande ko jelo woni fembude ɓiɓɓe. Sikka ko ɓiɓɓe muɗum, hara ko ɓiɓɓe kawtal. E giɗo fulɓe, hulu Allah. Giɗo fulɓe, a jangi diina, wota daro yedda Allah. Ko Allah tabaraka wa taala okkuma ngal gandal. Nelaɗo maaki ko ɓuri moƴƴude e tagu ngu fof ko ɓe janguɓe diina. E on, si tawi a jangi wano diina, tawi kadi ko kan diina dartotoɗa, hara a hersali Allah. Kono noon a tawoyay Allah. Min mi mara ko mi wolnama sina a tawoyay ɗon Allah. E joom men wi farjumuhum. Allah wi fiɗeɓe kaaƴe ha ɓe maaya. Hi? E modi ɗum ɗo no yurmi yo Allah. Fi men no hawni. Sukaaɓe ɗaɓɓe e kaaƴe, jogo ɗon ka suudu. Sukaaɓe ɗaɓɓe e leɗɗe, fi Allah jogo ɗon ka cuuɗu. Enen jiwɓe, si Allah wi'i ware goɗɗo, mo duwa wareede ka o duwa ka wareede. Sukaaɓe, si Allah wi'i ware goɗɗo, mo duwa wareede ka o duwa ka wareede. Jaabe lan fi Allah. Ko onon yo jiwɓe. Woni e suude jogondiron. So yi'i moodi moɗon ino jeena. Hara on nangidiɓe ɓe jeenude. Nodde faabo. Ko Allah wi yo waruɓe mona Ismail. Wota on jente yimɓe janguɓe diina yilti yeddi Allah. Mi torki on fi Allah. Min ko mi giɗo mon. Mi wowlanta on sina ko woni e Alqur'an. Hay si yimɓe ɓen fo yeddi. Hay si yimɓe ɓen fo yenni lan wota on haaje. Jente ko mi wowlanta on kon, waɗon hakkille moɗon e ko mi woni on wolano. Jokkon haaju moɗon. Allah wi waremo. Si o maayi o tawoye Allah. Allah landoto mo ko fi honɗum ɓe waranma. Allah landota ko onon jiwɓe ɓe. Jombaaɓe. Ko fi honɗum waranɗon o. Ko Allah landotomo. Ko fi honɗum ɓe waranma. Joni so o suusay jaabaade Allah, accidemo e Allah, o jaaboyto Allah ko e zina mi maayi. Onon kay si aroyi landede yawmal qiyama, Allah, ko moodi an ko e zina mi nangi mo, tawi mo jeenude debbo. Mi noddi yimɓe ɓen ɓe wallitimi, wano wirɗa non ka Suratu Nur. Wota Wota nange on yurmede e maɓɓe, wota on yurmineɓe. Wallodire e maɓɓe fi yo halko, fi yo donkano ɓe. Fi yo donkano worɓe jeenoɓe. Onon kadi worɓe ko wano ni. Wallodiren. Wota torki on fi Allah jewɓe fahin. Mi torki on fahin jewɓe. Acce heɓugol fattu fi Allah. Acce fembingol modi moɗon fattu fi Allah. Ɗum ɗo no yurmi. Goɗɗo yango ko yangoto ko fuu. O itta maaro, maafe. No andirɗon noon denna bo. O femba o bobo. Tawa o bobo ko kawtal ngal jeyi. Tawa o jeeya e muɗum hay hunde. Ta hay naɓiɗo makko. Ɗum ɗo no yurmineniraɓe an. Bandiraɓe an, wota on heɗite yimɓe yedduɓe Allah. Bandiraɓe an, wota on heɗite yimɓe janguɓe diina darti yeddi Allah. Wota on heɗe ɓe. Wallinore Allah. Ko Allah woni wallinorteɗo. Jom men wi wa, mi daro ɗo. Jom men wi, "Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasibuh." Kala wakkilorɗo Allah, Allah yonanaymo, Allah wallaymo. Nani? Jiwɓe moɓe, moɓe kaaƴe. Kono onon so moɓi kaaƴe modi mon yi'ay. Ɗaɓɓe laɓi wallino on, ɗaɓɓe conkengol wallinon ka ley danki fankombude. Fankombude. Ka ley buutu. Conkengol juutungal. So on ari, hiɗon iwi golle ma kala ko iwɗon. On tawi himo ɓurti, himo jeenude. Himo jeenude. Ta on lande. Ɓay ɗon andi himo ɓuri on, ƴetton conkengol ngal direct. Direct. Ka ɗuma. Fewndo ka ɓernde nden wonɗon. Wiyon ɗo juuy. Ɗo yo immo tawa, o tawata imma. Desa wonki ki yeyi. So piti pitinni ke imo inni, immoto, noddon faabo. Sonna ɓen hawrindira ɓe hoti kamɓe kadi. Ɓe jogi kaaƴe, ɓe jogi beɗi. Immingol makko hornden, hara on hen, hara ɗon jogi kaaƴe ɓurji mawnude. Lancon hornde, hornde wiya pas. Giɗo moɗon Oustaz Ismail Eitali. Soldajo, goto e soldaɓe Allah tabaraka wa ta'ala, walla e ɓe Allah, aduna e lakara. Hino men ɗo. Kala wallitotoɗo men, yo wallito Allah. Allah wi, "Wa man jahada fina lanahdiyannahu subulana." Allah wi, "Kala walluɗo men, men wallay mo. Men fewnamo kadi e laawi amen ɗin." Kala wonanɗo Oustaz Ismaila yo windu woyi.